Mi yelataako abada laamu leydi haɗa ɓikkoy Aadama haalde ko woni e hakkille mum. Leydi ɗo ngoonga haalete, haanaa nanngude ɓinngel Aadama kammari sefake ko woni ley hakkille mum. Ko Mali jappi mo fuu, yo Mali jappi mo. Hooreeɓe parti politique njoppe, yimɓe du fuu uddaaɓe. Kammari kaali ko woni ley hakkille mum ley Mali ɗo fuu na kaani yoppeede. Yo waɗde dabere, pati yimɓe kaala kasen ko woni ley hakkille muɓɓen ley Mali ɗo. Ɗum woni de uddude hunnduko yimɓe fuu ɓe ngalda e laamu hannden o en. Ɗum ne yo waran huunde fuu ko wiyetee démocratie ɗum en fuu. Ɗum selal ley Mali. E nguurndam am, ɗo yaatee fuu mi ya'a, ɗo daretee fuu mi daroto. Fati démocratie waree ley Mali, fati démocratie tosee ley Mali. Huunde fuu ko hatta ɗum, fuu mi haɓan e muuɗum faa naawa. Fay so min hooram mi uddete, mi udde. Kaa miɗo taƴira huunde wootere. Laamu waawataa abada waɗde faa ɓiɓɓe Mali cela haalde ko woni ley hakkille. Ɓe ñiɓa kasuuji faa heewa nden, sabu ɓe uddan yimɓe fuu. Sabu ɓiɓɓe Mali, huunde wootere anndi koy, muurtude e salaade muraadu.